bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw haɓirde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juuli rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kam aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo kaatu koyni gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam en jetti khalifaɓe diini en jetti noon kadi ne khalifaɓe aada kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene ayaw haɓirde Pindi TV tuggude baba abou habsatou komba hamme ha yetti Dawoud Gueddaɗo Maymouna Tafsir Dawoud Maret Samba Gaye Siri tanum arɗo guerlel noon kala mo ganduɗa aɗa gollo e Pindi TV min calminima tonggode men temedere e ɗiɗi tawa ko émission holmo woni an arti taw koye mbadi kumtidinde ina bismi koɗo mo ganduɗa nde tawno naggi wawa wiide ladde albarke nde tawno ñande fof ko hen dawata on woni Baydi Dia mo jumdonde ma sénateur jumatowo jimta e Sengueje ɓiɓɓe seykuta noon woliyade ko on woni koɗo men en mbatta so wona tottudemo o salmidira yeeɓoɓe ayaw haɗude Pindi TV kono kadi ko yeeɓoɓe émission holmo woni an assalamu aleykum Seydi Dia. Seydi Ba mi salminima no feewi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV mi salmini mawɓe radio ngo mi salmini bandiraɓe liggotoɓe ɗo foof e radio Pindi TV ko radio baɗɗo fayida télé baɗɗo fayida jeeɓateɗo partout e nder aduna o mi salmini également yeeɓiyankoɓe émission holmo woni an mo ganduɗa ko baɗɗo fayida mo mbaɗata e kala saaha kadi mo kewmi yebde no feewi mi wima kadi mbani ɗo e nder Pindi TV. ɗum noon joni joni min jiiɗi duttanaɗa min ko holmo woni Baydi Dia. eyyi Seydi Ba haalde hoore mum wona hunde wiyamde no feewi kono ma en eto tan ƴewde ko gadduɗen hen. Baydi Dia ko ɗiɗɗo jibinaɗo jum tawa kadi ko jumanajo waɗi toon école élémentaire mum école 1 mo jum école Mamadou Diagne wonti joni jangui toon hayɓe entrant 6e mum yeeɗi kadi fréquenté collége mo jum Allah walli ɗum dañi BFM mum fin d'études moyen Allah nawi ɗum lycée Djoum également ko toon dañi baccalauréat yeehi université Cheikh Anta Diop mo Dakar e mbadi huɓtidinde tan mbeɗa sikki haalde hoore mum wona hunde wemde no feewi no mbimi ni ko ɗon nete woni Baydi Dia. Tigui rigui beele ala caɗele ɗe ɓurɗa teskade ɗe dañƴa e jangde ma toon to jumto. eyyi caɗele comme jangde sukaɓe foof e nder diwanuji men Fouta enen gandi wonano hunde wemde no feewi en dañi chance noon en kawre kam jamanu mo ganduɗa ɗesino webde seeɗa enen kam ɓuurani mettude e par rapport e génération ngaji jawtuɗi ɗi mais minen caɗele momin ɓurnomi dañde ɓurnomi teskade e jangdam nden ko minen foof yinnode jangde min konno ko légal ne wiye Djoum Walo ko toon min koɗi nden Djoum alano pont donc taccugol ngol laano yiwi ne hewno donc ko caɗele ɗe ganduɗa min guuri ɗum e cursus amen scolaire foof mais Allah waɗi hen suturaji hande wonti goɗɗum Allah fewndi gueɗɗe no feewi. Tigui rigui Allah fewndi gueɗe ɗe nde tawno ko ndewmi tagel tan kanko sen mbiyen kala e jangde makko tan ina wona waktuji ɗiɗi ene wona 2 heures de temps on jaɓanten ko Baydi ko gardiɗo fedde subalɓe huftidinde aduna malla mbiyen fedde subalɓe international holde gardiɗa fedde nde beele ko dental waɗa jogoɗa walla ko an suuɓi dental président yaltina hen gonɗa gardiɗo holno ɗon arti. eyyi Seydi Ba ko namdal badngal fayida nde tawno neɗɗo so tawi fasnima ko woni Allah waɗi a wonde bande en a ardima bande en teddugal mbawɗa dañde aduna foof ko teddugal kono hono ngal ɗon teddugal aussi ala ko ɓuuri ɗum welde fedde subalɓe international ko wiyete ko DSI dental subalɓe international ko miijam e min e wondude bandamen Allah waɗi nde min jaltini miijo ngo min mbi yomin ƴeew wadde organisé min ƴeew hol gardiɗo Allah waɗi kadi aussi bandamen ɓe ƴetti fedde nde gardini kam ɗum mbaɗi kam yeeso wona mbeɗe ɓuuriɓe haqqille wona mbeɗe ɓuuriɓe duuɓi wona mbeɗe ɓuuriɓe expérience ko teddugal tan ngal ganduɗa kamɓe ƴetti tan ɓe beelaɓe pawi ɗum e doon kadi mbeɗe yettira ɗum Allah no feewi. caggal ko ganduɗa ko fedde nde no foti duuɓi. fedde nde noon alhamdulillahi rabbil alamina hewɓe ne cikka ko duuɓi nde tawno ko bobo mo gasnani jibinede gasni yontede
fedde nde dañani hitande ko lebbi sappo tan sappo e goo nde yarte kono alhamdulillahi rabbil alamin ko ɓoyani ko nde tawno 4 décembre gummiɗen ko nden min mbanno lancement officiel fedde nde donc hollidde tan kam fedde nde wona fedde ɓoyde ɓaade ko 4 décembre o mo jawtuɗen waɗa lancement officiel donc ko ni affaire o yaari kuccamma men ko to min gummi to min gummi to d' abord ko sensibilisation koye tintinde ɓiɓɓe subalɓe to mbawi wonde aduna o foof ko ndeɗo fedde nde jibinama kadi ala ko addini so wonade daranade cubalagu ko ɗum addine men mbaɗi lancement officiel taw min teddini ɗum ko Alhaji Baba Mal e kala ɓiɗɗo cubballo mo ganduɗa ko darani cubalagu min mbi min mbaɗ d' abord ko wiyete ko des sections des panels à travers le monde hande men jaare sappo e goho e sappo taw koye nder aduna o taw ko ɓiɗɗo cubballo ɗo woni foof ne waɗi organisé o taw ko DSI mumen woni ko toon waɗi adhéré ko toon liggoto haɗani noon DSI international o ko kañum woni timtorgal ngal min mbaɗi sensibilisation oɗon min tolni hen hande noon kuccam ɗam ko projet ji eɓɓonoɗi ɗi nde tawno fedde nde ummin ɗum ko développement communautaire ko haɓade ñaw e basal e nder gonka men e nder joohle men to Fouta to eri donc hande ɓaade Allah waɗi min mbaɗi lancement o ko tomin gummi ɗo le 4 décembre min kuccani effectivement koye projet ji ɗiɗon mo ganduɗa mbeɗa andi mami artu hen joni e momin geɓɓi pour daranade cubalagal ngal ha wona gonga tigi mbaɗato banggue mo oɗon jogui vision wonde yaade e nder reedu Fouta kala cubalagal woni jottuɗon ɗumen eyyi ko ɗum tigi woni objectif aji fedde nde somi haali développement communautaire mo mbimi o donc noddi ko joohle men noddi ko Fouta men nde tawno fedde nde kone international kono enen gandi cubballo ɗo wawi wonde e nder aduna fof Fouta ummi cubballo kam jibina wona jeeyaka France jeeyaka Amérique cubballo kam ko ga ummi to men to donc wadde kala kene waɗe e fedde nde kala ko ene darane e fedde nde kala projet ji eɓɓaɗi alay saago ko Fouta faati ko Fouta kadi waɗante ko ɗum addi ni section ngaji mbaɗaɗi ɗi foof section ngaji Fouta ɗi kañum aussi ne mbatta haqqille no fewi enen jogui section mo ganduɗa ko département de Podor enen jogui section mo ganduɗa ko région de Matam donc kamɓe aussi ko kamɓe jokkodirte pour caɗele ɗen subalɓe guurata e nder jokle men ko fate hande probléme uji maayo ngo ko fate probléme uji matériel de pêche e gueɗe mbaɗe noon noddi ko développement communautaire no mbimi ni donc effectivement ko ɗum woni darde hande bureau exécutif international DSI ɗum noon en calmini subalɓe waɓen Harouna Massa Gaye en Mariam Mboti en Minel Hammad Ndori len yantude ono ganduɗa ko Badjel Fall ngaari koyɗe en calminimo kadi ko subalɓe yottaɓe Rudi Baba Yel Sall yantude Papis ko men ganduɗa ko musidɓe men no fewi en calminiɓe no fewi nene galle ñaye nene galle ñaye tigui tigui farima hen joɓen ɗum noon Baba Gaysiri Bocar ma Samba Coumba Diaw Gaynde bi borom Malin gan woni Baba ma en calminimo no fewi saabu teddugal noon gat hakkude men e makko kanko woni parrain d'honneur association o tigui joni joni on en heewi noon pelle gonɗe e weeyo ɗen kabaru mum woni WhatsApp woni pelle tan subalɓe gonɗe e weeyo ɗen kabaru mum holɗo jogorɗon waddude mumen walla tintinago jettimum eyyi foɓɓoɓe amoɓe foof ballata ko yummum jomajo DSI ari nde ko ɗum woni objectif amen ko ɗum woni darde amen kala fedde subalɓe to woni so tawi ko fedde WhatsApp so tawi ko fedde nde ganduɗa joguinde kayitaji e ko mbawɗa wonde foof minen cubalagu ngu foof min erima ɗum dental kam yimɓe fof ne gandi ko firti dental donc yo ar min liggodira min ballodira minen kadi aussi min calaki yaade e hay fedde wotere min calaki notade hay fedde wotere kala ko ganduɗa somin jurnima min tawi ko darde cubalagu tigui woni toon min garat min liggodira e ma hen so tawi a jaaɓi arde e fedde nde sa jaɓani arde e fedde nde minen somin tawi ko joguiɗa ko nafoore cubalagal min garat min janta hen ene muusi noon nde metti liggade nde tawno so heewi tan mettat miijade so heewi tan mettat rentinde kono enen ete projet ji mawɗi nan eɓɓa pour nde Allah wallata subalɓe vraiment min daña hunde taw ko ganduɗa ko tinde taw subalɓe foof ndenti ɗon ballodira gam daranade cubalago ngu tigui rigui ballodira gam daranade cubalago ngu cuballo kanita cuballo malaka artanni e tongode nde keɗoɗa on jeeɓowo Pindi TV ina wawi jokkodirde e fedde nde numéro ma ganduɗa on keɓeɗa jeeɓowo Pindi TV alano e fedde jeeya eyyi ɗum kam ko secrétariat o ɓuuri joɗade noon ko caggal leydi nde tawno ko France secrétaire général o woni adjoint o aussi woni ko Canada mais mbeɗa sikki kala jiɗɗo jokkodirde e dental subalɓe international ne wawi noddude e 77 177 88 89 77 177 88 89 tigui laaɓi joni joni ko rogere men adande wonno
natanten ko dawrugol malla mbiyen politique ngala aɗa waɗa politique so tawi aɗa waɗa kadi holko namduma e politique. eyyi bamodi a jarama no fewi vraiment ko namdal bangal fayida aussi min aussi mi waɗi politique kadi mi waɗi politique law Allah waɗi ko parti socialiste waɗi mi formé mi waɗi l'école du parti adi mi wadde namde politique ko biyeteɗo Bouya won hande kañum woni je pense deuxième adjoint à la mairie de Podor ensuite chef de cabinet Aïssata Tall Sall donc nden mbeɗa waɗa fréquenté Podor ummoto no jumni mi yaha des week-end à Podor taw mbeɗa woni parti socialiste mbeɗa jeeya e jeunes uji parti socialiste darinoɗe e nder département de Podor Allah waɗi noon ensuite aduna ne yaha ha nanmi alliance pour la république taw kadi saabi ɗum ko bandam goto jeeyaɗo Djoum garmi wadde rejoindre le président Macky Sall e combat ji mum gila 2012 donc nden garmi APR gila nden noon mbeɗen nder APR gila nden aɗani nder APR won wuccamo joguiɗa nder APR walla an wondemo socialiste tawti APR woni mouvement mabɓe walla mbiyan golligal mabɓe benno biyetengal benno bokko yakar renduɓe miijoɓe Cheikh Taye eyyi nde tawno ko Djoum jeeyami nde Allah waɗi garmi mbanmi adhéré APR mbeɗa woni étudiant donc APR ne waɗi ko wiyete ko maire mouvement des élèves étudiants ɗum ko institution mbaɗaɗo reconnaître nder parti o Allah waɗi mbaɗmi assemblée générale Djoum en 2016 gardinami mouvement des élèves étudiants républicain mo Djoum donc maire on wutti joguimi pour l'instant e APR ko wona ɗum ko komi membre de la COJER nationale du bureau exécutif national de la COJER national woni zone uji gardiɗi gonduɗi e Macky Sall mo ganduɗa ardi ɗum ko sehilam Moussa Sow candidat aussi à la mairie de Labgar mo ganduɗa mbeɗa ñagono Allah moƴƴere nde Allah wallata ɗum heɓa mairie Labgar tigi tigi ko ɗon garaten hande en ji COJER kadi ma en danan ɗum holko saabi Moussa Sow waɗaka ministre walla ko way noon beela o sohlani walla ko holɗum eyyi mataw ko yonti foof weeɓa yimɓe fof ne gandi Moussa Sow guila ari à la tête de la COJER nationale golle payodinde mo waɗi d' abord hawri koye moment ji baɗɗi difficile yimɓe naati koye coronavirus mais kala ko jagguno o woppu ɗum kala ko ganduɗa ne fonno wonde pijirloji walla ɗum ɗo par ce que COJER ko animation du parti ko jeunesse ko animation du parti COJER aussi yimɓe hewɓe ne cikka ko darade pour hokkude zone uji emploi mais COJER c'est une institution du parti nde ganduɗa jogui ko animation parti o emploi jogui ɗum ko ministère de la jeunesse e nder wuuro e nder leydi maintenant mais haɗani kanko Moussa Sow ko wawi e ko wawa foof omo waɗa pour wallude won zone uji jettomon direction ngaji daña liggeyaji e nder leydi ɗum noon wona APR tan kala jeune mo ganduɗa ko dariɗo ari e makko haalde makko yimɓe fof ne gandi tellindemo hoore makko e jogademo vraiment neɗɗagal wawde haaldude e yimɓeɓe omo darano ɗum hen eɗen caɗele corona o nder de e nder leydi ndi ɗo e nder Dakar e nder boowal leydi ndi kala wuuro wonga e nder leydi ndi o walli ɗum ko fate gel uji ko fate masque uji vraiment e sensibilisation ngaji o naati à l'intérieur du pays minen min jaade makko ala ɗo men jaadanema ko e nder leydi ndi pour vraiment wadde sensibiliser population ngaji ɗi ko wawi foof kamɓe e jogade andude kanko e andude omo jogui institution mo ganduɗa ko jeunesse ko coftal e cuusal vraiment namdi o waɗi ɗum pour vraiment yimɓeɓe mbawa daranade e jeunesse o e probléme uji mumen ɗum ko ɗum en jippoti ɗum nde tawno jekki bawa ɓuri kono ndemande kooli liggani holmo gonduɗa e nder Djoum no jartata eyyi on noon ko kañum woni mo mbiyanmi monsieur le maire ko docteur Alassane Siley Ndiaye ko docteur en pharmacie ko aussi ancien enfant de troupe mo ganduɗa yalti ko prytanée militaire ko hollude tan ko neɗɗo baɗɗo correct ko neɗɗo aussi nehiɗo ganduɗo gurdam ganduɗo bandu men ko kanko woni mo ganduɗa wona fadde ha élection ara o ara e nder wuuro ngo o jogui ko pharmacie woni koye wuuro ngo yimɓe foof ne gandi no wurde yimɓeɓe e nder probléme uji mumen e caɗele mumen e nder wuuro ngo o ara en Dakar tan o yowi ga comme no woni hen leader uji mbaɗata ni mi weddo kaaje seeɗa donc ko kanko gondumi ko kanko min ballodirtu inchallah kanko noon min jogui koye jeehi koye liste biyeteɗo buntu bi kono ko neɗɗo daraniɗo APR daraniɗo président de la république ɓoyɗo aussi haɓanade président de la république taw kadi liggodirtu hen koye Ablaye Daouda Diallo coordonnateur départemental de l'APR ɗo ko beela alliance pour la république mbeɗa médecin tan mbal Moussa Sow médecin tan non mi sikkani nde tawno élection locale ko local ko gueɗe tinnude Moussa Sow mo kalɗa o yeehi koye liste goɗɗo ko candidat à la mairie de Labgar eyyi so mettini tan mi mettino ko Sow o yetta voilà ɗum noon beela oɗon jogui kuccam local woni toon onon parti moon oɗon jogui
kuccan son keɗi mairie o ko mbatton eyyi ɗum kam ko programme mo ganduɗa wiyete ko profession de foi ko liggaɗo presque guila 2009 fewnditani fewndite en 2014 donc mo ganduɗa docteur Ndiaye waɗi ɗum proposé population ngaji ɗi ko daranade wuuro ngo tigui rigui taw kadi wona tan e nder haala Allah waɗi vraiment hikka aussi min gartiri profession de foi o ɗeɗo balɗe foof mbeɗa yetta toute la jeunesse idéaliste de Ndioum aɓen daari no feewi aɓen mbaɗi occupé beddaji ɗi ɓe gonani tan e jogade kalisaji e beddo yimɓeɓe mais ɓe daari tigui aɓe mbaɗa yimɓe sensibilisé e onon programme riche mo ganduɗa ko kañum ittata Ndioum e caɗele ɗum ɗon neto noon ko ɗum ɗon neto woni vraiment ko ganduɗa hande docteur Ndiaye ne waɗi ɗum proposé toute la population et surtout la jeunesse de Ndioum yimɓe garɓe mbaɗa adhéré e oɗon programme gam andinde tigui rigui wuuro ngo ko ɗum ɗo woni nafoore men beele oɗon jogui hoolare oɗon mbawi habde gaari mbanen Cheikh Oumar Anne femɗumen ɗum eyyi amen kooli koye amen e fannu goto mo ganduɗa ko fannu baɗɗo important mo fotani waɗede négligé fannu mo ganduɗa yimɓe mbaɗi maire e nder wuuro ko yimɓe mbaɗatno même élire maire wona président de la république wona Dakar naɓe ko yimɓe wuuro ngo mbaɗatma yimɓe wuuro ngo mbaɗi Cheikh Oumar Anne en 2014 ha joni faade joni Cheikh Oumar Anne kuppani riban woni ko wiyete ko mbaɗa inauguré hunde kuppa riban wiye ɗum ɗo kam koko hisde wuuro ngo donc tajje lefol tan wiye ɗum ɗo kam a udditi oɗo sal walla a waɗi ɗum ɗo a waɗi ɗum ɗo a udditi walla ɗum ɗo o taƴani ɗum o waɗani ɗum donc je pense que e oɗon fannu tan mi haalani minen komin mbaɗa ko proposé population o mi haalani darde mo leader amen docteur Ndiaye dari nde mais mi haala tan e oɗon fannu tan mbiɗa sikki population jumanaɓe hande machallah yimɓe fof gandiri Ndioum ko pinal gandal ɓamtare depuis rénovation Ndioum ha joni eɓe mbawi tigui rigui andude oɗo liggaki o wona jiɗɗo wuuro ngo wona ballo wuuro ngo ɓe guittam ko holno jiruɗa kadi local 2022 e nder Ndioum ɗon watta caɗele gonɗe ɗi jibinata toon e nder Ndioum local comme yaadi koye caɗele ne wawi wadde won caɗele mais mi sikkani mbiɗa sikki ko wawi hen wonde fof ko esprit de compétitivité donc ko compétition tan wonata ko rapport de force wona aussi idée donc guerre o wonata ko guerre d'idée donc wona guerre mo ganduɗa yimɓe ne jaggadir no piwidira yimɓeɓe paami tigui rigui maire o liggaki o daranaki wuuro ngo guila nden ha joni hay mairie o ha joni o ala toon bureau woni koye construction guila waɗa maire ha joni ko joni mairie o woni e fewnditede donc o ala toon bureau koko heela kala jaa toon no wawi fodde yiiye ɗum foof donc oɗon kam yimɓe foof ne gandi o liggaki donc heddi ko yimɓeɓe gartira haqqillaji mumen ganda ko élection locale woni ɗo moni foof aussi ne waɗi ko fooɗon to moni fof ne jogui yiyande mo ganduɗa nde ɗo sikki woni ko yiyande wuuro ngo mais taw wona e harodiral e sauvagerie e gueɗe mbaɗi noon mbele kadi a sikkani élection ji ɗiɗo maniére général caɗele wayno violence mbaɗa watta hen eyyi ko ɗum mbimi joni c'est à dire que mi sikkani jumanaɓe bon Sénégal foof mbiɗa sikki bon ko ñagade d' abord Allah nde Allah waɗanto hen jaam e élection ngaji ɗi élection locale ko élection hunde ganduɗa ne hamni ne wonnode siko ko probléme uji interne ko probléme uji bandiragal ko probléme uji enɗam e gueɗe mbaɗi noon alay saago ma waɗ gurtuji ha heewa aɗa yiya jiiduɓe gonduɓe galle taw gondani e neɗɗo goto donc jobdo won probléme uji nde tawno yimɓe des fois ɗesata famde politique o wona tan barodiral walla kare haare ɓerde e gueɗe mbaɗi noon ko yiyande tan donc mais mbiɗa sikki ma Allah waɗa sutour quand même élection ngaji ɗi vraiment jaahe waɗe jaam gase dow jaam aussi holno jiruɗa coordinateur APR département Podor woni Abdoulaye Daouda Sall eyyi ko neɗɗo jiɗɗo président de la république Macky Sall ko neɗɗo daraniɗo président de la république Macky Sall guila hanki taw hande arani mbiɗa sikki hay goto yeddata ɗum hande nder leydi ndi minen noon min mbiyata komo yiyantaki hulantaki hande président de la république yimɓe fof ne gandi ɓamtare wande fayida e développement mo darini hande désenclavement il amour pile c'est des milliards qui ont été injectés mais haalani hande beaucoup de projets il y a le PIMA qui est là programme d'urgence pour la modernisation des axes frontaliers et routiers hande sen yi on peut pas compter le nombre de pistes rurales mbaɗaɗi créé dans le département de Podor e nder johle men nder Fouta men donc oɗon Abdoulaye Daouda Diallo noon darde tinde o dari hen e sara président de la république Macky Sall pour ko ɗin projet ji fof mbawa dara eɓɓede mbaɗane fuutankagal ngal fof ha tengti noon e nder département de Podor yiyandema e laana jorndi ka woni ceerno président Macky Sall aji o hol yiyandema e ko yiyande wonde fayida min nde o ari nde tan ko ñenen codoymi jaguete keso pul jaami ngabboymi hen
nde tawno ko jiyannoɗa tan e film aji caggal leydi aɗi train express train ji ne doga TGV nden nedda cycle ma to wima gummi koye TGV hankkadi ɓerde ma nde fonni ɗumen so président de la république fini ñalawma goto tan sampini men ɗum ɗo yiyete Dakar Diamniadio ɗum ko yiyande nde ganduɗa mi yiyandeji makko noon ɓurɗi hewde mbaɗɗi fayida aussi kanko président de la république Macky Sall son excellence Macky Sall baɗɗo fayida mo ganduɗa hande ma ɓeydu wallude ko wiyete ko la mobilité urbaine hande Dakar e embouteillage uji mum yimɓe foof kumpaka ɗum so tawi teero ari waɗi désengorgé Dakar ha Diamniadio kayne ɗum ko première phase il faut noter aussi ko première phase du TER parce que ma contine aéroport international Blaise Diagne Allah ne wawi kadi aussi continue fof ha yettoyo Fouta ndaw so mbiɗa yak jummi wawa ñallude jum kam mi arta Dakar ɗum ko noon ko wona ko ɗum kadi wonko jiiɗen hen ɓoyen ko endi soko gorko janoɗo ha siwo mum yani berno waɗi maaro e fof waɗi noon haalullaji kewɗi jaltuɗi hen Sénégal naɓe ne ɓurti Sénégal naɓe ne keñi hol yande ma eyyi ɗum d' abord ko wiide bandiraɓe yoɓe gartir haqqillaji mabɓe no fewi nde tawno ko foti ni mawnude ko milliard uji mbaɗa hen on parle de 1000 et quelques milliards ne waɗa e TER ne adda ɗo donc ko joyeux mawɗo woni ɗo wona hunde cahan wona hunde bolle puyɗe donc so yimɓeɓe aussi ene gaddanama ko wayni wadde fayida alay saago waɗe entretien waɗama sensibilisation ngaji haaltama mais so tawi woni vraiment bandiraɓe men serraɓe ene ƴetta maaro ene mbaɗa train ene duufa hen e gueɗe mbaɗe noon sowsoɓeɓe ƴetta ndamdi mumen mbiya ene nanna hen donc ɗum ɗon foof aussi ko carel ɗe ganduɗa yimɓe an ɓe hay goto anda ƴetta ñebbe mumen cooho mbiya ne nanna hen ne urna ɗum toon donc alay saago ɓe ndento ɗum donc yimɓeɓe foof ndenda ganda wona président de la république Macky Sall jeeyi ɗum président Macky Sall ko ɗo woni janggo e jaam ne goɗɗo ne wawi ɗo wonde donc firti ko leydi ndi jeeyi ɗum yo yimɓeɓe mbatto haqqille no fewi ganda train o vraiment wona cahan ko hunde nde ganduɗa tigui rigui ene ari wallude yimɓeɓe no mbawi yarude e nder Dakar taw aussi ene usta tampere mumen ɗum ko ɗum namnon gotel keddoɗen hojomaji men koko gasi beele asikkani président Macky Sall ma namno troisiéme mandat eyyi ngallo namdal noon ko namdal kam kulɓinigal mi ɓurani andude est ce que président ma namdo walla namdota ko mais minen kam komin goni ko en tant que jeunesse APR jeunesse Macky Sall amen caggal makko kala ko yi walla kala ko wi minen kam ko hen min goni ko hen min keddi oɗon e makko oɗon e ala makko joni hol erama ngo eratoɗa eɗen ƴeewi élection mo ganduɗa ɓuuro musde nder élection ngaji ɗinnuɗi ko gasima e renda ko eyyi ko wasiyade bandiraɓe yo gartir haqqille no fewi aussi tinno ganda ko élection tan woni ɗon woni foof tan jogui hen ko yiyande woni fof kadi ene sikki yiyande mo jogui nde ko nde woni yiyande wuuro ngo ko nde woni nafode wuuro ngo donc mbasa wonde haare wasa wadde probléme uji yimɓe goota e dow jaam mbaɗa campagne e dow jaam gasna e dow jaam Allah jarama mi wawa noon gasnude so tawi a rokki kam mi wawa yettude dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko dental subalɓe international mi yetta secrétaire général Aldiouma Diop mi yetta également Nene Galle Niang son adjointe mi yetta section ngaji ɗi foof donc section Mauritanie Amadou Oumar Malick Dialtaɓe mi yetta États-Unis Aissata Hamad Diop en e Maga Sarr en vraiment section Matam haalinani Mignel Diaw Dakar Aliou Fall département de Podor Hamdou Rabbi Gaye kala section gonɗo e nder deesi e nder aduna les cellules kamɓe foof vraiment mi yettiɓe no fewi mi jarnimoɓe mi yetti également ceerno men ceerno Boubacar Gaye mo ganduɗa kañum woni ceerno waɗi omoni hen kala ko deesi eɓɓi omo rondo ɗum e ñaganademo Allah jurde balle e moƴƴude batten Allah jarama on woni omo ganduɗa ko gaydi dia tigui rigui gardiɗo fedde subalɓe international e jangde makko e rewi makko so tawi en kaalima hen tan ene woni yewtere heerede nde ganduɗa ɓurtuɗen tekde maɗo ɗum waɗi minɗen to min minta kadi en jaltima sabu ko gamma ko haali ko kadi aduna noon ina weeli sabu on ɗi ha émission ono yaarini on gonto sababu wonde no namdirani e finalement ko jaadino fof soko manki koye men wona ko ɗum kadi ma en mbayno e wiide bandiraɓe yo gartu hakkillaji mumen woto neɗɗo wat kaari wongani am tan yomi windi moni fof no jogui ndimago mum moni fof ina jogui weynitare mum e wondude ngo yiiɗi woto mbiya kaari wongani am tan yomin kap te ɗum ɗo koko gasata ko warango arga gartiren hakkillaji men ganden koko yawtata kamɓe fooɗodiroɓe ɓe kamɓe mbaldata ɗo gotel kamɓe ñaldata ɗo gotel ɓen calmini noon ceerno Alhassane Ba ceerno Ousmane Ly ceerno Mamadou Lamine Diallo ceerno Abouba
kono noon konngol mbayni umori en ko toon to république islamique Mauritanie woni o mo ngannduɗaa ko almudo bewɗo kanko waɗani en konngol mbayni o wi min miinuji tati so tawi a nani sehilmana haala ɗum rento ɗum miinuɗi noon ko min mbeɗo anndi min mboɗo waawi min alaa ko kulmi ɗiɗo so tawi a nani sehilmana haala ɗum rento ɗum min mbeɗo anndi min mbeɗo waawi min alaa ko kulmi ɗiɗo mimuji tati sa nani ɗum rento ɗum ko konngol mbayni almudo bewɗo ummori en toon ko république islamique Mauritanie tonngode temedere e ɗiɗi ko ɗo wayni ɗo caggal to ko Silman Sour walla mbiya Thiat Walo ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon Allah jarama on jarama Seydi Dia merci Seydi Ba